Assalamu aleykum, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, yeeɓiyankooɓe Pinal Fulɓe TV. Eɗen kuccondirɗo e jinnaaɗo meɗen, Dawda Saydou Samba Saydou Dia. En kuccondiri e makko ɗo, eɗen ñaagoo mo ɗo, o rokka men ɗo yimre wootere. Eɗen nganndi noon jime makko ɗe, machallah, ko nafooje leñol ngol, ko ɓeydooje, ko yettere Allah no feewi. Kala yimre o sahaa ɗon, nde o ɓattini ɗo makko ɗo, o rokka ɗum banndiraaɓe sawre weleede Allah. Bisimilla ma. Eeyi, cukalel laaɓa juuɗe Ousmane Camara, tawde ngannduɗaa ko affaire pulaagu e jime pulaar nde mbannoomi. Mbimi pulal ko ɗemngal kaaleteengal e winndere ɓurngal. Kono noon ko ɓiɓɓe mbimi kaalata ngal ɗemngal. E hey giɗo ar jappu nofal mi haala ɓure maggal. Ɓaleeɓe, woɗeeɓe fof calinooma ɓure maggal. Pulaar ko pooyal no lewlewdu ɓamtingal. Kuɓɓungal, jalbungal, itiimi e maggal, lankumi koyngal, mbiimi ko min tan jeyi ngal ɗemngal. Jime jimɗe paanoriimi ngal, mboɗo yima oolel ina nawa daangal haa e jokli paangal. Enen Fulɓe, caloɗen ɓureede e leƴƴi jañgol, caloɗen ɓureede pini e jañgol. Leƴƴi fof nanngi laabi e bolol, kono en keddiima caggal eɗen nduuda e celel. Ko wiyaa fof kurƴinen, ƴiiñen, tonen. So wiyaama njanngen ɗemngal men, mbiyen ɗum wonaa ɓural. So wiyaama ngonen gootum, moni kala wiya ko ɓii gural. Guukno, jooɗo, fete wutiyal ene foofira kinal. Kono e hey banndam en, ƴeewen no leƴƴi goɗɗi potal. Hay so en mbaawaa heɓtaade, njuunnen taaɓal. Keɓten pine gannde, tawa en kaɓiraaka kural. Tawa ko feeram feere ma, mbuuɗam mbuuɗu ma, ko ɗum semmbinta leñol. Dental so ko heewi hulɓintu gañal. So en cariima, en ceertii, welto gañal. Suɓoro en gooto gooto watta e jeyal. Janngina en jikku mum e needi mum heɓa poolal. Ƴetta mbaggu sompa e dingiral, fiya ŋaayalaaji diwa coɗal. So ko lamba wonno, gaño wonta mbir dingiral. Gooto e men fof hoota ene mbiri geenal. Ceerno Ousmane Camara. Tigi, jinnaaɗo men, Ceerno Saydou Samba Saydou Dia, en mbeltaniima mo no feewi e ndee ɗoo yimre fattambawiire, yimre wonde fayida. En ñaagiima Joomiraaɗo Subhaanahu wa Taala nde Allah rokkata mo cellal e hattan waawde kontinde jime ɗe. Eɗen nganndi jime makko ɗe ko nafooje, ko naftooje renndo ngo. En ñaaganiima mo jam e kisal. Jaaraama. E wasiyaade juulɓe tan yo ɓeydu ganndal, sabu ganndal woɗɗaani wirni, wirni ko e dow binndi, wirni ɗum ko janngude e winndude. Ngaree ɗaɓɓen ganndal, so en keɓii ndesten binndi, sabu ganndal alaa heen duumingal e huutoreede so wonaa binnde ngal resnda, mara, mofta. Tawi ganndal ko ndiyam, binndol woni woyndu, jaŋde woni baagal, janngude woni safde, kono ko pellital jippinde ngal e woyndu hee. Kala ko winndaa janngaaka ɗum ittaani, kadi kala ko janngaa winndaaka ɗum naftaani. Ɗum tagi noon mbiymi njanngen no ɗemɗe goɗɗe nii, no Arab e Angale e Farayse nii, ɓeen njanngu mbinndi haa ɓamtorii nii. Ngannden leñol ɓamtotaako so ngol janngaani. Leñol so winndaani, wittaani, ngol ittaani. Ɓamtaare ko ɓurti nde ɓeydaade ɗum weeɓaani. So ko tawi ganndal ardaaki yaarude en yeeso, en cikkaani, kono ko ganndal jibini ɓamtaare. Oɗon nganndi hay so mi haalaani. Humambinnaagu annduɓe ɓe fof ne kawri luuraani. So ko tawi a fooli humambinnaagu, ko heddii ko ma yat ko leelaani. Kono noon e yeewtere mi yuurniima galleeji men hanki mawɗi mbinndaani. Waɗa ko tawi saabii ɗum ko hay gooto janngaani. So en nduttiima caggal, en ngannda ɗum ko ɓooyaani. On sahaa ko waaw koɗa ruggooji, tooñanngeeji, ɗum seeraani. Hay laaɓe ɓennuɓe ko hittuɓe nde wonnoo ɓe njanngaani. Hay gooto teddaani, suuraaki, so a bataani tan a hisaani. Allah jaaraama.